Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moni ruɓindu jaydeli moɗon weltare min dañi huccide mon oɗo subaka alarba hande ko wite on tan yo Allah waɗanin jaam Moussa Nia alarba walla alhamis hande no alkamis jobbe sisi bono kam poddo jaggude ay sayni alsen yaay ha tiide bason yurmade mo hay gel gotel par ce ñan fo toñan non han ko jeyani mo hande o ari o mo fayndire ñaldi on pour jaggude mo ha tiide boleke baddu tan adandi jobbe e sisi be goppani mi ko dum don tan wadde mi dañi weltare huccide modon hande odo subaka duwawuji fo jettima vraiment ko jarnude on no feewi goto kala mi salmini dum mi jarni dum wala no biirten ni tan on calminama inde ko non manama jettode serenbe men jejjitaka hay lawol gotol calminama njurama bertama juude ñaagama duwaw yuppo e Sénégal e aduno fof odo mboros wawa hollude en caggal Moussa Nia sabu nene ɓuura wonde e nder leydi ndi nene ɓuura duumade Moussa Nia bisimilla ma mani ba Aissata Ndiaye salminama juurama woni weltare kadi e yirdemo ɗo alhamdulillah rabbil alamin nde won noon bon musidɓe fulɓe ɓe walla men yeeɓiyankoɓe Ayaw Habrede Pindi TV jewninimo ha ko wona seeɗa feeñi no feewi nde won noon bon ka waɗoɓe informé ka neɗɗo kadi moɓe gowi yiide subaka kala wadde soɓe jiyanima wodat ko manque ɓe kala e mabɓe to wawi wonde goto e mabɓe kala en mbiɗum so tawi ko jaam tan finton ga enen alhamdulillah rabbil alamin en calmini kamɓe fof kuɓal machallah yettere Allah ko ɓuuri tengtude hande en tawe nder jaydeji haala oɗo horejo leydi ndi woni président Macky Sall ene wayno e laygol coronavirus ko wona ɗum ɗo kay eɓe kaali e ruttade Cheikh Ahmed Tidiane Niass e wirwirde makko hande to Madina Baye ko wona ɗum ɗo kay jaydiyankoɓe e leydi ndi pini e garti hankadi e gonka coronavirus ɗo e nder leydi ndi ɗum ne ɓuuri tawede e nder jaydeji hande non tigui jayde an le soleil udditadama jayde le soleil ari koye ganduɗa koye laygol coronavirus e ɓoynogol masque ngol ganduɗa horejo leydi ndi Macky Sall yatirani en caggal hay tumo goto ene wayno kay o ƴetti peeje e pellite gam kay ɓornogol masque ji e yaagol plage uji e ganduɗa kay dente publique ɗum noon kay gam hattu ɗum ha wona gonga sababu nde laygol coronavirus mo ganduɗa rafine jokki layde ɗo e nder leydi Sénégal jayniyankoɓe ɓe le soleil guerimo gotka woni kay haala nouveau khalife mo Medina Baye woni ceerno Mahi Niass woni o arti koye alhaali ganduɗa wirwirde hande to e Medina Baye wirwirde Cheikh Ahmed Tidiane Niass o holliti noon ko respect nedi tigi o namdi ɓeɗon almuɓe to e nder Medina Baye Kaolack ɗum ne tawi nder hello sappo e goo ndeɗon jayde ko wamma ɗum ko jayniyankoɓe le soleil garti e wirwirde walla mbiyen levé du corps oɗo Moustapha Souran ko hanki wonno ganduɗa kay ko manoje e mantoje ganduɗa kay leydi Sénégal walla ɓesgu leydi Sénégal waɗi faade oɗo gorko ligguiniɗo Sénégal no fewi ɗum wonno ko e nder jayde le soleil caggal ɗum ko jayde l'observateur ari koye nanggogol e goppitugol oɗo gorko witeɗo Pape Thialis Faye on ko promoteur e lamba Sénégal ene wayno noon o jagganoma waɗanoma liberté o jagganoma o waɗama garde à vue kono kay o heeɓi liberté provisoire kanko Pape Thialis Faye ko ma ɗum ko ene jaydiyankoɓe l'observateur gari ha joni e nguɗon cuumu kay ko accident bonɗo tawa to e nder États-Unis e wuuro witengo Denver ko kay galle goto yimɓe joyi kay ɓe ɓiɓɓe leydi Sénégal ganduɗa mbasi toon pittali mumen e cuumu kay mo gonduɗa ene yurmini no fewi ɗum noon tawi nder hello jeetabo e jayde l'observateur wamma ɗum ko ɓe gaddi e natal oɗo gorko woni hello mabɓe joyo hello mabɓe nayoɓo hello mabɓe joyoɓo woni jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi Ali Ngouille Ndiaye e alhaali laygol coronavirus o arti hen hano fewi kono kay o horejo leydi ndi e natal mum woni kay waɗi saisir cour suprême le conseil constitutionnel ganduɗa kay ko yo naate galleji gam kay wadde darnude wone gueɗe e alhaali rebeusa o nduɗon dumbirdu kay gam kay watte remplacé par des tours ɗum nen tawi hello tatamo ndeɗon jayde e laygol coronavirus yo ɓesgu leydi ngo artiran hakkille mum ɗum koye nder jayde l'observateur jayde quotidien ko dawri jayde le quotidien Macky remet les barrières woni hoɗeɗon kuule kay guittanoɗe horejo leydi ndi watti ɗum woni ɓornade masque alay saago ene wayno horejo leydi ndi e natal makko eɗe hello tatamo ndeɗo jayde le quotidien ene wayno ko kaɗon haala o artiri port du masque sous peine d'amende ene wayno kala mo ɓornaki masque ko amana tigui fayto e mum ɗeɗo kuule horejo leydi ndi ƴetti ɗum ene wayno kay ha joni e nder hello mabɓe tatamo ndeɗo jayde ɓe gari e natal oɗo horejo dowla Gambi gam kay oɗon couvre feu alhaali couvre feu e laygol coronavirus e nder leydi Gambi ɗum noon tawi nder hello tatamo ndeɗo jayde le quotidien ɗum ko kelle mabɓe gadane amma ɗum ko kay ɓe gari architecture e pomuji ɗi ganduɗa ko zone d'ombre poɗɗi kay fewniteɗo ɗo e
nder leydi Sénégal ɗum koye hellode jeynaba ndeɗo jayde le quotidien jayde las ha joni abbi koye le quotidien ene wayno Macky brandi la cravache wayno kay ɗiɗon ɓornogol masque ji gam kay e délinquance taweteɗo nder beddaji e occupation anarchique woni kay beddo no holirani alhaali oɗon hoorejo leydi ndi arti hen no fewi ene wayno kay ɗum noon wonno koye batu jagorɗo holiti kay ko ɓornogol masque ngol wonata ko alay saago gam kay leydi Sénégal wawa hannuɗo coronavirus saabu kay oɗo rafinde ne jokki layde ɗo e nder leydi Sénégal jayniyankoɓe las guerimo nguɗo cuumu e ɓeɗo ɓiɓɓe leydi Sénégal naaɓe joyoɓo wasɓe pital mon to e nder Denver États-Unis dowlaji dentuɗi ko ma ɗum koye hella mabɓe tataɓo ɓe gaari e natal jagorɗo Sato Kotki woni Abdou Karim Sakh jagorɗo Sato Kotki Abdou Karim Fofana woni kay o haali alhaali fayuji e décliner solution ngaji gam kay leydi Sénégal wawa yaltinde ko amma ɗum ko kay e hello mabɓe nayoɓo kamɓe jeyndiyankoɓe laasa ɓe gaari e natal Cheikh Mahi Niass woni kay oɗo khalifa kesso to Medina Baye o holliti so tawi tan needi alda e ndeɗo wirwirde hannde ene wawi kanko o waɗa démissionné saabu o wona kay jiyowo mankere walla ŋakkere bismade ɓe hoɓɓe ummiɓe nder Afrique fofo ko wayno Nigéria Ghana Mauritanie Mali Niger Somalie ummiɓe ha e dowlaji dentuɗe arɓe tawtirede ndeɗo wirwirde hannde holliti kanko kay khalifa o so tawi kay ɓeɗon ndewnan ɗum lawol walla kollani needi e yesso ɓeɗo yimɓe jippiɓe ɗon hande Medina Baye kanko mo wayni wadde démissionné e halifagal makko jayde enquête loski jayde enquête ha joni rewi koye jayde las woni Macky brandi le bâton woni kay ko sawru gurden tigi hoorejo leydi ndi ummini kay gam kay wadde respecté yo leɓesno leydi ndi hormo ɗeɗo kuule woni kay oɗon no ɓornogol masque e nder autoji rassemblement uji e place publique woni kay yaade gueƴuji walla plage uji ene wayno hoorejo leydi ndi koko arti hen ha fewi ɗum tagui o ummini waɗi sollicité police waɗi sollicité gendarmerie e armée gam kay tello e booli lamorgo ngo tello e booli leydi ndi gam kay kalmo jii ɓornaki masque taw kay ko kuugal tigui fawete mum ko wona ɗum ko jaydiyankoɓe enquête gaari hello mabɓe ɗiɗaɓo une famille sénégalaise décimée ene wayno koy ko ɓesgu walla mbiyen ko ɓesgu ɓiɓɓe leydi Sénégal kañumen kay mbasi pital mumen to e Denver USA États-Unis ene wayno kay ɓe kolliti ko accident criminel woni kay wona tawi ko cuumu ngu ganduɗa ko hoddira mbiyenno hollo duppuɗoɓe kamɓe ɓeɗon joyoɓo ɗum noon en tawi nder hello ɗiɗaɓo ndeɗo jayde enquête jayde vox populi ko addi ko ɗon tigui ɓe ndewi e alhaali nguɗon cuumu walla mbiyen accident criminel aux États-Unis une famille sénégalaise décimé à Denver ene wayno kay ko ɓe kolliti ko nguɗon cuumu hol baɗɗo ɗum tigui ganduɗa hol duppuɗoɓe kamɓe kay ɓeɗon non joyaɓo ene wayno ko gorko goto wiye ko Djibril Diol e debbo makko biteɗo Mami e ɓinguel makko biteguel Khadija ene wayno kay e mawni ko biteɗo Ramatoulaye e ɓiɗɗo makko gorko goto ko kamɓe tawi mbasi kamɓe ɓeɗo joyo mbasi pitale mumen nguɗo cuumoto e nder Denver dowlaji dentuɗe ene wayno goɗɗo kay Damba Ka oɗon jeyno gallo ene wayno oɗon heeɓi dadde kañum e debbo mum caggal kay diwdeɓe deuxiéme étage delladeɓe ɓeɗon kay o goni wurɓe hen ko amma ɗum ko e nder ndeɗo jayde vox populi en tawi en haala archevêque mo Dakar ene wayno kay o holliti les gens font comme si le mal n'existait pas alors que les chiffres sont effrayants o holliti kay leydi Sénégal ene kollita ene mbaɗe haqqillaji mumen comme ko coronavirus ala e leydi ndi taw kay ñande foof téléji e radio ji ne luuha ene kaala kay chiffre aji ɗi ganduɗa ko laygol coronavirus ngol dartake o holliti ko fayre tigui kulol fonno addude Macky tape du point sur la table ɓe kolliti kay Macky Sall yatirani caggal e darnugol ndeɗo kuuli woni ɓornugol masque alay saago ɗum ene tawi nder hello ɗiɗaɓo ndeɗo jayde vox populi egal vox populi jayde libération eri ko gotka woni kay oɗo policier jagganoɗo baɗanoɗo radie ene wayno ko ha joni Mohamed Gassama ko alhaali makko arta caggal kay nde ɓe mbaɗa e dumbirde to e nder commissariat mo plateau ene wayno ɓe ƴeewino dogde woni kay ɓe ƴeewino dogde yaltude ɗon dumbirde kono ala ko gasi caggal kay nde ɓe pi goto e ASP ji waɗannoɓe surveillé gadannoɗoɓe ñamde koɓe ñaame nder nduɗon dumbirdu ene wayno kay ɓeɗon wannoɓe braquage et sur les allées du centenaire ɓe ƴeewino kay dogde yaltude ɗum noon kono ama ɗum kay ko commerçant goto e nder logement ji ɗi centenaire kañum kay waɗiɓe signalé e to préfecture nde ganduɗa ɓe pawtama junggo kamɓe ɗum noon en tawi nder hello jeeɓo ndeɗo jayde libération ko ama ɗum ko jaydenkoɓe libération guerimo godka hakkude Pierre Goudiaby Atepa e hakkude makko e Aby Ndour ene wayno audition et confrontation ɗum ko to e nder
dumbirde wonata ngal haali leyɗele kan hakkude Pierre Goudiaby ATP e Abindour ɗum koye hellode ɗiɗaɓo nde ɗo jayde libération jayde coftal ɓalle stade uddata dama jayde coftal ɓalle stade ari koye natal o gorko mo Pologne woni Robert Lewandowski kono ama ɗum koye Cristiano Ronaldo e goɗɗo koye Leo André Messi gorko mo Argentine ene wayno ɓe kolliti ha joni e dogdu gam kay meilleur buteur mo Ligue des Champions Lewandowski ne ardi est ce que omo wawi wadde sibir deuxième remontada ɗum ko top namdal walla mbiyen ko point d'interrogation mbaɗo caggal oɗo gorko ne yara hande e bituji sappo e goho le polonais est sur une voie royale ene wawi kay o datto kamɓe foof walla mbiyen o dattitoɓe kamɓe foof saabu yo saaha Messi jogui ko bituji ɗiɗi Cristiano Ronaldo jogui ko bituji ɗiɗi wanno rewno caggal makko on ko alande ene wayno ko waɗi éliminé ene wayno kañum ko waɗa éliminé saabu o saaha noon ko kanko ardi ene wawi o waɗa remontada walla deuxiéme remontada makko ɗum ko namdal mbaɗi koye hello jeegomo nde ɗo jayde stade ɓe gaari e natal Idrissa Gana Gueye mercato mo ganduɗa Idrissa Gana Gueye ne wawi ummade Paris Saint-Germain Manchester United jogori wonde destination makko kanko Idrissa Gana Gueye ɗum no ene tawi nder hello nayabo nde ɗo jayde stade e saɗa jeeyi ɗum wonno ko winnono e kele gadane jayndeji leydi Sénégal o subaka non tigui ko ɗon haɗata banggal ruɓindu jayde e ko ɓurno tengtude nder jaydeli ɗi hande uddi tan eɓɓore wonde Moussa Niang faade tan e banggal gueɗe rendo noon hande aɗa andi ko muusi ina yani Sénégal hanki toon to ganduɗa woni Denver to États-Unis ɗum ɗon noon ko ɓiɗɓe Sénégal naɓe wurannoɓe toon mbasi pittali mumen cuumu aɓe tolne jeeyo Moussa Niang muusi galle mo ganduɗa yimɓe jeeyo hoɗɓe hen cuumu waɗi hay goto daɗani hen ɗum ɗon koko ganduɗa ete ina muuse nder ɓerde ina muusi miijade ina muusi hande famde ɗum ɗon noon ko enquête o fuɗɗi yaltinde ko caggal nde ɓe ganduɗa kamɓe goni daɗi ɓe jetti toon ɓe jii tan ko ganduɗa junggo yaltani hen mana koko waɗa ni wiyete ko incendie criminel junggo dal yaltani hen ɗo joni noon ɓe udditi hen loskoli gam tan andude holkoli baɗɗo ɗum kono kadi holko saabi ɗum tigui tigui Moussa Niang ko hunde hulɓini no fewi kamɓe joyɓe foof eɗen ñagonoɓe nde toon wonata foftorde mabɓe nde ganduɗa kadi ko hunde yurmini no mbiɗa joni saabu ƴettude yimɓe rek duppu ɗumen alandi hulko laya c'est que so laamu ngu ari tan waɗi premier interrogatoire mum holliri tan bon holko ko junggo fotata wadde ɗum donc ko junggo fotata wadde eɗen jiiya cumoji taw ganduɗa gaz waɗata ɗum taw ko ganduɗa éposage taw goɗɗum e goɗɗum kono so tawi tan ɓe mbi ko junggo waɗa ɗum tan ko junggo foti wadde ɗum te goɗɗon junggo kadi woni ko ɗum ko manque de conscience ɗum quoi ko tolérance o saabu violence wona kañum wawi reglude wona gueɗe kala par ce que neɗɗo to yahata haw wara neɗɗo walla to yahata haw yiɗe warta ɗo so heeɓi tan deuxiéme option on wawi wadde ɗum donc regret wonata ɗon ko sino wonata ɗon somi andini mo wonata ɗon donc ko miijade durnude miijo jogade miijo e miijo micco nden wawa wadde wona gueɗe quoi ganduɗa hunde nde a calculani bon ko wadde faussé regret wat hen quoi ene wawi waɗa tombe juste mais négativité o ɓuurata ɓattadema donc so tawi tan woni no hunde tan ƴewtade no fewi yama wasa woyde ni kala bonande no wawno wadde walla kala gañgu ngu no wawno wadde wasa rewde wona gueɗe ha yetta ɗo Aissata Ndiaye ko hunde ganduɗa yimɓe fof mbaɗa ɗum déploré ɓesgude leydi Sénégal fof waɗa ɗum déploré donc yimɓe ne mbiya que la justice soit faite ganduɗa kay ɓeɗo joya pour leur mémoire quoi noon tigui aɗa andi famille no woruno galle no woruno wasde pittali mumen ni muusi hande oɗo ɓiɗɗo gorko e joom suudu makko e ɓii ko gorko kono kadi mawni ko debbo e ɓiyum ɓe woni joyo kamɓe fof ɓe mbasi pittali mabɓe muusi holi baɗɗo ɗum andaka taw holko saabi o waɗi ɗum andaka taw kono ko wawi wonde fo mataw kam Moussa neɗɗo kam 50 ans neɗɗo walla jogano neɗɗo guute ha waɗa ɗeɗo gueɗe ganda ko gueɗe bonɗe saabu hay saɗa jogani neɗɗo guute kam mo ganduɗa ko kañum galdodirɗa ya mbadda e muɗum ko mbawɗon waddude fo tawa ko hakkude moɗon kono nawarde ɓe ganduɗa haajuji mumen ala hen surtout cukalon ganduɗa ko mumunteji cukalon ɗiɗon ɓe ganduɗa mbasi hen pittali mumen koko ganduɗa hande ina muuse ɓerde goto foof so miijima hen hoore mum tan hande ma gondi mum juppo ɗum ɗon muusi dal e nder ɓerde Moussa
musi vraiment singa se ko ganda ko kala jonjon rek ngagn ngunu way fotiri fof wala tonya ngeen way fotiri fof du pour jomum kam yo bari fitan mudum ko dernière solution ganda min des fois je me demande holno neddo wara wardu fitan ko hunde ganda ko bini ede nyaago alla goto kala juudo kala yo alla dandum hen ko hunde ganda ko dernière option c'est que abonni aduna mum abonni yakari mum atasi yakari fami mum an kadi o ga yakar ma tasi de wonon han kadi ni ciokundira ko jomiraado o holko islam haali hen ko hunde hulbini no fe eden ñagoren be don gosle njoyo yo Allah yurmobe yafobe nde Allah warat ton fof tata mabbe kam jon amin hande ne o mo ganda kanko woni halifa mo Kaolack tonto ñasenaji ko hande o wirnete wi Cheikh Ahmed Tidiane Niass hande tan no wirnete tonto ganda woni diwan mo Kaolack to dum don non kanko gardido leydi ndi woni président Macky Sall samedi so Allah jabi o jogori yaade ton nawde duwaw makko ko mo ganda non kanko ni Cheikh Mahi Niass o suuti kongudi ko wiide tan be ganda kambe ngoni almubbe yobe mbaddu needi so be ngari yobe gonbe ganduda yete ko kambe bismoto hobbe wonbe ton e der Kaolack be kolla needi e kala ko ganduda yete e be poti darade dum ndi needi non so inni dum hande ma rafi corona o yiye hen sabu so wi yo needi hollite hande ata ko dental ganduda ene jogori rindinde yimbe hande hewbe be ganduda goto fo ummoto woni fo ara e do rafi o tolni e der leydi ndi hande ko dum saabi mo weddade erango ko non tigi dum saabi mo werlade ngodo erango sabu hande leydele kewden potron ko Nigeria Niger Mali Somalie Mauritanie gonda ko Gambien Niassen ala to ala hande c'est que ko gonduda ko confrère mo gonda bay wadi mo répandre et toute l'Afrique de l'Ouest gonda kadi be don en jeyno e fadnobe ndedo wirwinde ko avion ngay tar jippido e leydi Sénégal ngam kay arde tawtere ndedo wirwinde kono kadi ko Khalifa Mahi Niass ali ho dum non kadi ene wawi wattede haggil no fewi ngari neddo sa jeyi hew an yatiren tagal won bismotodo an kadi mbasa wonde gartorodo nde wonnon bon sa yidi tan ardade ene wayi ben hobbe be bismida mbasa yitade koy mon no fewi sabu kadi ndedo wirwinde na hawre tuma mo gonduda welani woni tuma coronavirus mo gonda kadi ne jokki leydi do e der leydi Sénégal wadde so wadibe so jertinibe ngam wonde needi ndi wonata ko gedel gotel mon fof kadi wada e dow deere sabu ko halif teddudo kanyum wirnate hawrude hen ko bural dusde dum nde ko bural wadde so wonde needi kadi ena wona bural de wonnon kalko wondane needi wawa wadire no hanirta ni mon fof Allah hokki dum fartangi yaade tawi kalto mbawda darade andu tan an anni o jofi ari a tawtorama wonde needi wonde kay geste barrière ay habbugol masque tigiri de wonnon ko dum non laygol coronavirus o ene jokki hande ha joni der leydi Sénégal wadde bien tonto Medina Baye enen dendangal Pini TV Pini Dental fulbe en neldibe duwaw en ndedo ustare en bibe kadi yo Allah yurmo yafo Khalifa Cheikh Ahmed Tidiane Niass e dendangal maybe julbe kala yo wonde needi Aissata Ndiaye ko dum non wonno amin koy duwa wo tigi uddeten robindu jayndeli meden e tottude adi jango so Allah jabi dum non ko bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno newnuno e banum gorko Moussa Niang hedanno en bangal caméra o ko Ndeye Fatou Masali Allah jaarama on jaarama ha gongol so Allah jabi